Coumba Sow machallah ka debbo nanaɗo debbo joom inde keptinaɗo e rendo ngo machallah bete ala jamfaji ɗi guurɗa neɗɗo holluma yidde taw wona gonga e muɗum ɗum noon ina wona debbo ina wona gorko. Merci beaucoup ma chérie, question ma woni fayda machallah ɗum kay koye aduna woni ma chérie di tawno jam fo kam gila jibina ɗen gila dawa dayo woni koye aduna par sa gonda hede neɗɗo wona hen debbo wona hen gorko wonko ƴewranma hen a noon dañat fullama e fayda ma wona e banggue debbo kadi an kadi dañat fullama e fayda ma saabu wonko ganduɗa goto e men foof no soyno ɗum e neɗɗo o an sa ari Coumba Sow wonko jiɗata e mum Coumba Sow horaki sa ari ma wonko yiɗata e mum kono noon mbadda hen e Coumba Sow ɗum ha ɓoye jaam fanata. Mais exactement tan Coumba Sow est ce que ala ko wuuri hen ko ganduɗa ko tan à chaque fois ene miijo ɗum. Si wuurama tigui saabu wonɓe jagganaɗa mbiya ɓe ko yimɓe ma ko yimɓe ma ko ɓiɓɓe yumma tigui jaggiraɓe hono ɓiɓɓe yumma kono hande mabɓe fof ɓe gaccima holko saabi ɓe gaccima min mi famani ha joni saabu min mbimi ko min Coumba Sow no mbanomi tan mbawi mi change ani hay saaha goto ne kaldiranmi mi waylaki holko saabi yimɓe mbaylen horaki neɗɗo dañata hande seeɗayel mum tan sikki wonko dañi Allah a dañani de saabu Allah tan jogui wadde noon yimɓe ma hanki nanguɓe yimɓe ma hanki woto yejjitɓe neɗɗo ma hanki mo ganduɗa no hoɗon mbaddatno ko woni foof woto yejji ɗum hay saaha goto hay sa dañi hande a fotani yejjide hanki ma saabu hanki yejjittake. A waɗi yiyede e média mbete ka goppuɗo walla aɗa jogui projet ji goɗɗi ko gonɗa e dow majjum ɗum saabi mbeɗeɗa yiyede. Ko noon tigui ma chérie a weltanama min de tawi ko gonga kam min fidi tan gaccumi saabu noon mi yitaki hen hooram tawi ko gonga saabu sala golono hunde ka ina tolno e duuɓi a yitaki hen hoorema mbiɗa sikki sa dañi fullama e fayida ma joɗɗa galle ma kala ko tawɗa ɗo gana ko arsuko ma miɗen jooɗi galla machallah miɗa dilla e jeeguji am miɗa yeeya heyto nammuma dara dal joni fu mbiyata ko. A wi a yitaki hen hoorema holko saabi a yitaki hen hoorema eno foti duuɓi nanɗa hen saga nde nanɗa hen nde e saga nde mbaɗɗa préféré woppude nde e ligganade hoore mum no foti duuɓi. Ma chérie mbiɗa sikki saɗa gollo e hunde sa waɗi hen duuɓi nayyi mbiɗa sikki haɗa hen foti yittude hoorema kono duuɓi nayyi 5 jeegom jeeɗiɗi ha jeetati ala ko jiiɗa hen nawano tan way ene jooɗi goto place tan haydara dillani wadde noon mbiɗa sikki haɗa foti ƴewtade hoorema jaaha jooɗoyɗa ƴeewoya goɗɗum mbiɗa sikki to banggam min. Coumba Sow hol radio ngo cakkitiɗa ɗaccude e kadi mbaɗa namdoma no foti duuɓi mbaɗɗa hen gila tan tugguɗa ha to goppuɗa ɗo no foti duuɓi. Mbiɗa sikki 2014 ha 2021 cikkumi de hono foti duuɓi mino wonɗo hakkille welani waɗa sa mi nanggani duuɓi ɗi kam kono ko gila 2014 natanmi ɗum gaccumi ko 2021 gaccumi eyyi mi waɗi hen duuɓi 7 kam ko boni foof mi waɗi hen duuɓi 7 cakkitimi noon ko Amani TV Amani noon ko ɗum télé en ligne majjumne mi wonino kadi Africa 7 to noon ko radio Julfuɓe kono émission Pulaar mbaɗatnomi toon. E kanji ɗi dewɗa ɗi fof woni radio ji ɗi woni télé ji ala foof mbaɗɗo hen salaire taw so lewru mayi aɗa yaha ƴettu hen enveloppe ma. ala tawi gon kam ala salaire ala contrat ala haydara wiyete ko tan waɗa sa lewru maya tan belneɗa woni wonto ɗum woni noon wonto ɗum ala wona majji foof noon eyyi wona majji foof. Holko Coumba Sow meeɗi dañde tan ko ganduɗa ne weeli fittanu mum ko yejjitta e ko ganduɗa kadi ene muusi ɗum ha ganduɗa so miijima ɗum ene waɗa ɗum perturbé. eyyi machallah ko meeɗimi welde woni de kufmi afam machallah on kam mbeɗa sikki rewɓe fof no beltoto ɗum de kufmi afam woni Mouhamed machallah wonanino ko weltare no fewi nde tawno ɓayde a meeɗa ɗum yiide a meeɗa ɗum dañde Allah hokkuma ɗum ha kuufa ɗum ko weltare kadi ko yettude Allah machallah kadi ko ɓuurimi musde e adunam woni mamam de o sanki mamam kam neyi kam machallah waɗe am kadi ko foti wadde am fof gila to banggue needi fof noon hay Pulaar o mo kalanmi hay ko saabi ko mbiɗa waɗno émission Danggo Nayeje haalullaji mawɓe ɗi fof ko kam waɗi ɗi am saabu won haalullaji ɗi o haalanatno kam haalullaji ɗi sa ƴewtinima sa reeɓima a rewanima tan ma andu ɗum tigui ko mamma haalanatnoma ko saabu fof inani artoyam machallah ko wadde ko ɗum ɓurno kam muusa e adunam ko mama o yalti ko adina ka debbo ka yumma kadi sa haali yimɓe ene nana oɗo wari
ɗi nanatan ɗi holko woni hen yiyande ma? Ma chérie wiyete ko tan kulkuli dañi sabu kala ɗo pinɗa aɗani ñaago ɗe ñaagono hoddiɓe ma aɗa ñaagono koreji ma hay mba anda aɗa ɗum ñaagono ɗi boneji e ɓesguji ma sabu hande enen en kuli hay yaltude umusi neɗɗo huli hay jengude ladde sabu ɗi wargoji bonni sabu neɗɗo waratma e mehere ala hay hunde ar tottam portable ma mi tottanima juwa ɗum laaɓi walla kefta portable walla biftoɗa sakkos mum juwa ɗum laaɓi min anda hol aduna gonɗen hande min ɗum mbimi andi jande mi yeehi ha ɗo mbi min dal sare min mami yami wonto e Mali en joom galla wiya holko saabi ɗum min sabu min mi natti famde Sénégal men ɓe gaccani mawɗo ɓe gaccani cukalel sabu ƴewɓe sukaɓe warateɓe cukalon toksoñ dañ duuɓi 3 en duuɓi 4 en holko wari kon cukalon holko saabi ɓenne mbare mawɗo bomo aɗa wawi wiide hande umusi neɗɗo haaɓe neɗɗo wima weeɗam portable ma mi weeɗani wiima laaɓi ɗum ko haare woni ɗon walla gara tawa neɗɗo comme nino o warda gamowo o machallah Aziz Dabala min affaire o mi anda Aziz kono min affaire o no muusi kam sabu mi woyi ɗum mi woyti ɗum ha joni mi serani woyde ɗum allina saabi allina seedi umusi sabu mbiɗa sikki neɗɗo o waɗani wiyani tawa ɗum e appartement mum homo yetti Allah homo wurna famille mum ngara o welanima tan min ɗum mbawi ɗum jagguide o welani neɗɗo o tan o wari ɗum hande eɗen poti ƴewtade koye men ƴeewen pewniten joɗde men kadi eɗen poti lawƴude Sénégal men kadi enen e koye men en poti jottade ƴeewen holko saabi ɗum kaalen hen mbiyen hen sabu mbiɗa sikki seɗen hen kaala heɗen hen mbiye tan ma ya ha iwoya ma ya ha natta sabu wargoji ɗi keewi kadi muusi no feewi umusi mi arta seeɗa caggal e question umusi o tan machallah wargoji ɗi pawdiri an actuellement ni pour an holto cause o woni koye banggue état o walla koye population o non min mbiɗa sikka koye needi hen sabu sa neeha ka wawa neede en poti yurnitade koye men ƴeewen galleji ɗi sabu wonta e nder galle yumma na haalanma a nanata bafma na haalanma a nanata ɗum noon ko guilay haɗa woni cukalel sabu wiyete ko ɓakkere ma tekkine ene leppi sabu sa woppi ha e éducation de base sabu ɓakkere ma tegga guila ene leppi sabu sa woppi ha yori mbiɗa yama yata lehɗal kadi elteguiral ngal woni keccal sa wi aɗa elta so ngal mawni sa wi so ngal yoori sa wi aɗa ngal elta ngal helata dow ma wadde noon mbiɗa sikki ko needi ndi addi ɗum foof yenne ɓesguji men ɗi yenne sukaɓe men ɗe guila eɓe gonji keccon saabu pour que kala ko goppiɗa ɗum mawnirta par ce que kala ko jiiɗa yumma na waɗa walla bamma na waɗa a sikkat ko ɗum moƴƴi sabu sen ƴewnima hande galle ɗi waɗa sa eɗe mbaɗe cowuji ɗe mbaɗe harelleji ɗi gasata to hande so neɗɗo wone nder galle hande no haɓa e joom suudu mum no ƴettodira e mum korko sikkata ko ɗum moƴƴi walla no ƴettana joom galle mum laaɓi korko sikkata ko laaɓi no moƴƴi ɗum tan o reminto joni so yi haw mawni kam kala ɗo tolni kala ko heeɓi woni tournavis woni laaɓi watta koye poos mum so yi so haɓama tan yuwat sikkat ko ɗum moƴƴi wadde noon yen ƴewto koye men ne'ten sukaɓe men ɓe yen ne sukaɓe ɓe nder galleji he saabu ɗum foof ko ɗum needi ndi waɗi ɗo Coumba Sow garen e internet eɗen gandi ha tenti noon cuɓoromo hen tan ko goto woni TikTok o en jii rewɓe hewɓe ene mbaddi hen gueɗe kamtorinde ha tenti ene ƴattodira sirluji kewɗi ene kaale hen taw ka cuurinoɗo ko wona ɗum ko kadi en jii kadi eɓe mbaɗi hen gueɗe goɗɗe an mbaɗa sikki a faami to kaldami to kadi jeeɓowo o ene faami to kaldami ɗo nde won noon debbo ko debbo kañum jibinta kañum resete kañum nehara gorko kam kala to fuggi ene wawi dañde debbo kono debbo kam wonno yirete tan a bonni réputation ma ha tenti suka ma aroɓe e tan en aroɓe holko mbiyata e ɓende rewɓe wonɓe hen tan ene mbaɗa gueɗe kamtorinde merci ma chérie hanki tan wattadi hen hanki saabu won debbo mo jiimi omo ƴattodire goto soko gorka manam ende won koɓe kaldi ala koɓe kalda noon e bonande ha mbimi ɗum hene soofe debbo saabu sa woni ɓiɗɗo julɗo mbiɗa sikki neeɗa ɗo potɗa neede haɗa jogui yumma moƴƴa saabu yummi moƴƴuɓe jogoto babiɓe moƴƴuɓe tedduɓe gona e réseau sociaux haɗa ƴattodire min ɗum ko ñakkude fayida kadi ko toɓƴinde hoore mum neɗɗo dañat fulla e hoore mum daña classe ɗum ko wasde classe neɗɗo dañat classe sa dañi classe mbiɗa sikka wonata e réseau sociaux ji haɗa ƴattodire walla goto foof no ubbita gueɗe goɗɗo o ko waɗatno ko neɗɗo hay sa andani fotani ɗum suuridde hay so neɗɗo ƴettimo wiɗuma accidima e Allah jarani ɗum yarani yoftade so ne wima an umusika bon wiɗuma jarama merci beaucoup an continue to continue da ko
daña hen jam kono so Oumou Sy wima an ka bonɗo tan an ma gona ɗo e réseau Oumou Sy ni way ɗum addani men bone ɗum addani men kadi caɗele yen gaccu ƴettodirde e réseau sociaux ji he eyyi yen gaccu kadi werlade audio ji jananni Oumou Sy wanma audio tan hande nan ko Coumba Sow haali ko transfert a Sara yen gaccu ɗum yen gaccu bonodirde nde yen gaccu yennodirde nde yen gaccu jasodirde nde e koye men ken ɓiɓɓe fulɓe ken ɓiɓɓe jolfuɓe ken ɓiɓɓe ko wiyete leƴƴi wonɓe Sénégal fof ken Sénégal naaɓe wonko ganda heƴani men Oumou Sy won ganda heƴani men saabu koyen ɓiɓɓe julɓe yen ndentoto ko heewi min de to banggam min kam mi yarani on banggue tawi ko min hayso neɗɗo waɗi kam vocal min mi momlat vocal o par ce que on sait jamais ɓinguel ma ne wawi ƴettude téléphone o waɗa manipulé waɗa transféré Sara te an a yiɗano vocal o ya wadde mbo yeehi wadde yen ndento noon vocal uji ɗi e sukaɓe he yen ndento waɗa sa pour ɓiya ma ɓiya no wawi ƴettude téléphone ma waɗa transféré vidéo bon par ce que min mi yiiɗu maintes fois e groupe aji men neɗɗo ƴetta vidéo ji bonɗi nanna wadde yen ndento ɗiɗo par ce que so naata tan wiyata ko Oumou Sy tawi ɗum wiyata ko cukalel guel de wiyata ko Oumou Sy ni o way ko gandanɗa Oumou Sy haydara andana ɗum wadde noon yen gaccu bonnodirde yen gaccu ñamodirde yen gaccu haalde to ganduɗa fewade ñamodirde nde woni holɗum an ha sukke e guuro Sara tan haɗa haala ko gandanɗa Sara hola gandanɗa Coumba Sow haydara andana ɗum on gona classe on jaadani on baddani a yi ɗum ni tan o welakama tan gona bonnide ɗum yen gaccude bonnidde yimɓe yen garta hakkillaji men e taani men koye mbatno hanke moƴƴere nden yen dañ fulla men fayda men yen pullin koye men saabu kala ɗo fulla ala fayda ala ɗon yahata eyyi ne wawi wonde hankkadi taw mataw en gaari ni hankkadi e fin émission meɗen e question men battidiɗo haade men tottude Siba Tonga ko mbaɗa namdo mbete aɗa andi hande en tolnima e jamanu mo ganduɗa hoolare eggi sehel wonto woni kono noon hande satti mbete Coumba Sow ne jogui sehi mbiɗe ɓeɗa ko a haali ɗum hoolare so eggi artata saabu han kala ko jiiɗa e aduna ko hoolare hay joom galle ma son gondi ko kolodiran takki gonduɗon sehel min mbimi ko natti wonde ko jaadigal tan woodi saabu sehel so wonna kay hande Aziz mayata waɗetake saabu so ƴeewama ha ƴeewama ɓe warɓe ɗum koye mum ɓe jeeya ko sehila mum tigui mbari ɗum wadde noon min mbimi ko ceelagal ala min de mi gumnani ɗum mi gomɗinani ɗum kadi ko jaadigal woodi sabu mbiɗa sikki sehil ma son mbardi neɗɗo boom gande onon ɗiɗo mbardi neɗɗo o cukko ɗon gandon onon ɗiɗo mbardi ɗum kono han so tawi an Sara Coumba Sow so haalnima probléme mum janggo waɗi kalna Oumou Sy haalana Dieynaba Déme Sénégal o foof nana ɗum wona cehilagal ko bonnidde neɗɗo wadde noon Sara sehilagal ala min mi gonɗinani cehilagal min to banggam noon gandumi goto foof noon andi kono min Coumba Sow de gandumi cehilagal ala saabu min mi sehlirani par ce que wadde sa hande natna Oumou Sy dow leesa ma oɗon jewta banggue joom galle ma ay sutoro koko moƴƴi Oumou Sy sutoro ene moƴƴi ay woto natno sehil ma mi haaldani ɗum haydara noon mi haaldani ɗum bonnidde min to banggam kalanmi min Coumba Sow lela sehil ma dow leesa ma haɗa ɗum haala e joom galle ma min mi yarani on banggue min mi haalata e joom gallam ko boni hay so waɗino kam ko boni kadi noon Allah ko moƴƴi bo meeɗa ko wadde ko boni machallah hay so waɗinomi hay so fiyinomi homi humay hoore leesa mi haaldata ɗum par ce que sutura koko moƴƴi galle ko sutura suude ko sutura dewgal ko sutura woni hen kala sutura ala haydara o fewata ɗon hande noon sen ƴeewi hakkude men cehilagal ngal enen on cuuritto koye men e nder men sehil ma han suuritanma goɗɗo suurittama de saabu an haalanata sehil ma o suuritma wadde noon yen bacci hakkillaji men e rewɓe ɓe kalten woto wi Coumba Sow ko sehil ma de woto nanggo ɗum 100% ko sehil ma Coumba Sow ene wayno émission men ari ha ɗo so tawi wonko min dejjiti namdadema aɗa yiɗino haalde ɗum comme ça mbawa haalde ɗum mbaynora bandiraɓe Allah jarama Oumou Sy ma chérie mi weltima no fewi mbiɗa sikki ko ponnoɗa kam ko namnade foof a namdi saabu ɗum woni gurdam Coumba Sow guila e septan ha ɗo tolni ɗo ko namdiɗa kam ko foof ko noon yeeri machallah wadde en beltanima foof dendagal yeeɓiyankoye windere TV ɗo gonɗon enen gonirɗon yo jaam e kisal Allah wone moon mi weltanima foof Oumou Sy ma chérie émission waɗi fayida mi weltanima no fewi no wona seeɗa ni an Sara ma chérie Allah jarama on jarama kadi mi weltanima joom galla mi salmani ɗum e ɓesgam mi salmini kadi maquillage am on ni madame Ndiaye Dieynaba Déme e mo ganduɗa kam woni sehlam kewi wadde machallah wadde noon mi yetti foof dal mi jarni foof mi ala jebdi moon mi salmini kadi ode ka Sara Ba wayno e bandiraɓe hande ko ɗum min gaddanno on e émission meɗen joni min gaari machallah mboɗo yaadi hen e Siba
e invité meɗen machallah debbo jontaɗo o hono Coumba Sow ɗum noon min dokkata on rendez-vous tan ha saaha goɗɗo e Windere TV emin ñaagui bandiraɓe noon yo jeeb Windere kadi yo mbad partagé yo mbad like Windere TV wona minen ko onon ha yesso ko lawol ko non tigui bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Windere TV émission meɗen ari ha ɗo wonno invité meɗen ko Coumba Sow en gari ɗo e mbaw tawdemo ɗo hen machallah e ñantugal makko jodgal koɗo maquillage o rewi ɗon ko Dieynaba Deme debbo mo Kanel e Kanereje ɗum noon émission meɗen ari ha ɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe dokka on rendez-vous inchallah e émission goɗɗo waɗantuno ɗum ko Oumou Sy Ba e Sara Bal ɗum noon to karallagal laftuɗo to ko Oumar Doro Koumé gorko Mouhamadou Hounare Allah jarama on jarama kono oɗon ñaaga noon nde mbaɗaton abonné mbaɗon partagé mbaɗon like eɗon gandu ko ɗum tigui ɓeydete Windere TV ɗum noon Coumba Sow Allah jarama a jarama eyyi Coumba Sow eyyi kay merci Seydou Sow jarama